أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e yewtere meɗen Konngol Lislaam, yewtere men nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV, kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa yonti. Eɗen kaalanoo e yewtere meɗen ɓennunde ko faati e kirse, e ko faati e boraade. Haa jooni, so Allah haajii, ko heen njokketen. Eɗen kaalanno, en kaalino e sarɗiyeeji ɗi, ko kirsoowo o yo taw ko juulɗo, walla ko kitaabiyanke. En mbino kitaabiyanke woni neɗɗo dewɗo diine Annabi Iisaa, woni nasaara en, ma walla neɗɗo dewɗo diine Annabi Muusaa, woni yahuudiyanke. Jooni noon, ko ɗoon puɗɗortoɗen, eɗen kaala sarɗiyeeji gonɗi heen, sabu en mbino ina waɗi sarɗiyeeji noon, so tawi joomum ina hirsa, holno joomum hirsirta, holno waɗirta haa dagano en. Eey. Yo taw ko hirsata ko ina daganii mo kanko ñaamde ɗum. Aha, e sarɗi, e sariya meɗen. Nde wonno Qur'aana ene janngini en won e geɗe ne daganii en ni, kono kamɓe daganaaki ɓe. Eey, won e maɓɓe geɗe ɗe ngannduɗaa daganaaki ɓe. Ko wayno ɓellere en, daganaaki yahuudiyankooɓe. Eey, jooni noon ko hirsanta en ko, yo taw ine daganii mo ñaamde ɗum. Aha. Taw wonaa kanko noon haalanta en ine daganii mo walla daganaaki mo. Alaa, ko Qur'aana janngini en. Ko ngannduɗen sarɗi sariya meɗen, ko holli en wonde ine daganii mo ko, ko ɗum ɗoon o hirsanta en, nde sellana en ñaamde ɗum. E gila e dammuɗi, dammuwol en, haa e nayi en, walla ko wonaa ɗum. Aha. Ko hono noon kadi sarɗi goɗɗo o woni nde o dagnirta ɗum e innde ko wonaa innde Allah. Nde o wiyata, nde o hirsata, nde o haala innde Annabi Iisaa, eey, Jésus, ma walla Annabi, no mbimi Annabi kay, ma walla innde neene men Mariyam. Aha. Innata Marie walla ko nanndi heen. La Vierge, alaa. Ko yo taw ko innde Allah o haali heen. Aha. E ko hono noon, so tawi o haali innde Annabi Iisaa walla innde neene men Mariyam, sellata. Eey, ñaametaake. Ko hono noon kadi sarɗi tataɓo o woni nde o wirnota ga amen, taw wonaa kanko yehi tan hirsi o addani en, alaa. Yo taw nde hirsande kadi eɗen tawa. Eɗen ɗo, eɗen kirsa, kono kanko o kitaabiyanke, totten mo o hirsana en. Walla enen ndenndi alhaali o, eɗen kirsa, eɗen ñaama, kanko o hirsi, ko taw ko yeeso meɗen. Eey. Ko noon wiya, taw wonaa kanko tan wirni o hirsi o addani en, alaa. Yo taw wirnaaki en nde o hirsata nde. Yo taw juulɓe annduɓe ko sariya haali e kirse ine tawa. Sabu so wirniima, taw juulɗo gannduɗo ko haala e kirse ko tawaaka, on waawi hirsirde no welira, on waawi hirsude. Omo ɓamta laɓi ki, so en mbino ɓamtude laɓi ki alaa heen, ko adii nde goddol ngol e ɗaɗi ɗiɗi ɗi timmata. Eey. Walla o hirsi taw ɗaɗi ɗi, ko ɗaɗol gootol o taƴi heen. Yo taw nde o hirsata nde juulɗo gannduɗo ko sariya haali e kirse ko ine tawa, taw on so yii omo hirsiri no sariya haaliraani, ne waawi haalande en. Nde wonnoo mo wonaa juulɗo anndaa holko lislaam, holko sariya lislaam haali e kirse. Ɗum waɗi alay sago nde juulɗo gannduɗo ko sariya haali e kirse tawete. Eey. Walla on kadi annda so tawi o inni ko wonaa Allah, taw on ne anndi. Aha. Eey. Eey. Ko hono noon kadi, eey, ine annda, taw joomum ine anndi kala ko ngannduɗaa ine harmi e sariya meɗen, joomum o waɗaani ɗum, woni taweteeɗo. Kono taweteeɗo e hoore mum juulɗo o, so tawi o anndaa ko sariya haalde e kirse, o anndaa sarɗiyeeji kirse e ko nanndi heen, on so tawaama kadi yonataa, sabu kamɓe ɗiɗo nanndi. Sabu on taweede muɗum nde wonaa pour yo, nde woni juulɗo tan yo tawe, alaa. Ko mbele so yii omo waɗa, ko feewaani, ko sariya haɗi mo, haɗi en, tawa on ne waawi haalande en. Aha. Eyi. Eyi. Yo taw kadi ine daganii mo. Aha. Sabu wiyaama kala ko waɗi segene. Eyi. Ñaametaake. Eyi. Sabu kamɓe eɓe kaɗa ɗum. Aha. Woni yahuudiyanke, ko waɗi segene, ko ngannduɗaa nguru ne hakkunde peɗeeli ɗi. Ɗum ɗon so hirsi ɗum, en ñaamata ɗum. So kala ko ngannduɗaa ine sariya ine haɗi ɓe kamɓe e diine maɓɓe, so ɓe kirsani en ɗum, enen en ñaamata ɗum. Aha. Eyi. So tawi ko geɗe ɗe ngannduɗaa ine aña e kirse, ko geɗe jeeɗiɗi. Eyi, geɗe ɗe ngannduɗaa ine harmi e makko. Eyi. Omo haɗa ɗum kanko. O hirsi ɗum, wiyaama ine aña ñaamde e meɗen. Taw kanko noon habri en ɗum, wonde kamɓe, kanko ine harmi e makko. Eyi. Ɗo en mbino to bannge sellugol ngol, ko ngannduɗaa sariya men holliri en wonde ine harmi e maɓɓe. Ɗum ɗo so hirsi enen en ñaamata. Kono noon ko ngannduɗaa sariya men hollaani en, kono kanko wi ine harmi e sariya maɓɓe. Kamɓe ine harmi e maɓɓe ñaamata, o hirsani en ɗum, enen en ñaamata. Taw omo jooɗi omo ndaara en, enen eɗen ñaama, alaa. Ɗum ine aña, enen mbaawi ñaamde, kono noon so joomum ñaami yo anndu waɗi ko aña. Waasde ñaamde nde ɓuri. Aha. Ko hono noon kadi, soodde e makko, soodde e makko ko ngannduɗaa ine omo hirsani ɗum hoore makko. Eyi. Taw ine daganii mo ñaamde ɗum, o hirsani ɗum hoore makko, njaha cotta ɗum e makko, aɗa ñaama ɗum ɗon ine aña. Aha. Taw ine daganii en ni, kono noon o hirsannoo ɗum ko hoore makko, omo ñaama, njaha cotta ɗum e makko, ine aña e meɗen. Eyi. Walla omo waɗa e buuse. Aha. E gure juulɓe. Kanko mbaɗɗen buuse, walla e galle meɗen, kanko woni buuse men, kanko hirsanta en, kanko kitaabiyanke o ine aña. Aha. So hirsini no mbiireɗen ni, no sariya wiiri en ni, ine dagi ñaamen. E kono noon ine aña, kanko hetni e buuseyaagal meɗen. E foti koye jeere men, kanko mbaɗɗen buuse, kanko yeeyata en tew, kanko hirsata walla nagge. So yimɓe ɓe ne piya, ne sooda nagge, ne ngaari, ne hirsa, ne mbaɗa saadaaji, pecce pecce, kanko hirsanta en ine aña. Eyi. Ko hono noon kadi, ñaamde ɓellere, foti ko nagge walla ko dammuɗi, dammuwol e yahuudiyankooɓe ɓe. Eyi. Taw ko yahuudiyanke hirsi ɗum to maɓɓe, o hirsani ɗum hoore mum. Kamɓe ine harmi e maɓɓe ñaamde ɓellere nde, enen ƴetten ɓellere nde, eɗen kuutoro, eɗen ñaama. Alaa, ɗum ine aña. Aha. Eyi. Eyi, ɗum noon faandaa heen ko ɓellere, ɓellere nde ngannduɗaa ko ɓellere tan, kono wonaa tew baɗɗo ɓellere. Ɓellere ngannduɗaa ne jillondiri e tew, e walla ne jillondiri e ƴiyal, walla ko nanndi heen. Eyi, ɗum ɗo añaaka. Eyi. Ko huunde nde ngannduɗaa Allah ine haalni en wonde eɓe kaɗa ñaamde ɗum. Aha. Woni ɓellere nde e ko nanndi heen. Eyi. Hay soodde ɗum e maɓɓe, enen pour coodtiren ɗum e maɓɓe, kamɓe ine harmi e maɓɓe, cooden ɗum pour eɗen ñaama, ine aña. E kala ko ngannduɗaa yahuudiyanke walla nasaranaajo, woni gonɗo e diine Annabi Iisaa, hirsiri ɗum sabu ɓalloraade ɗum Annabi Iisaa. O waɗi ɗum koye dewe maɓɓe Allah, koye wayno feetuuji maɓɓe ɗi. O jaggi ɗum ko ɓalloraade Allah, te kadi o faandi heen ko Annabi Iisaa. Aha. Ɓalloraade ɗum Jésus, Jésus. Ɗum ɗo tawni ine dagani en ko dammuwol o hirsi. Te kadi no hirsiri ni, ine sella ñaamen. Kono noon o hirsiri ɗum koye ñalawmaaji Annabi Iisaa ɗi ɓe kaalata. Ɗum ɗo ine aña ñaamde ɗum. Aha. Eyi. Eyi. So tawi o haali heen, ko innde Annabi Iisaa. Kono ko heddi ko, hay so tawi ko hirsata ko, o innaani heen innde Allah. O innaani heen innde Allah nde, ine sella. Aɗa waawi ñaamde ɗum. Kono noon taw o innaani innde Annabi Iisaa walla goɗɗo. Kono noon o hirsiri ɗum ko haa dagano, haa dago. Koye diine o fawi ɗum. Aha. Eyi. Kono wa amma ko wonaa ko hirsete, ɓe pewni ngallah maɓɓe e feetuuji maɓɓe. ɓe ngaddi, ine dagani en ñaamen haa moƴƴa. Ɗum kadi ko reende koddigal kadi ko heen jeyaa. Peewni wayno lacciri en, walla ngallahuuji no mbatta Sénégal gaani. Ɓe ngaddi koye feet maɓɓe, feet Pâques walla ko nanndi heen. E ine dagani en, en mbaawi ñaamde. Ko geɗe kirseteeɗe ɗe wiya. Ko hono noon kadi mo ngannduɗaa ko hunsa muskil. Hunsa muskil woni, ko ɗum woni ko wiyetee gorkati debbati e sariya. Gorkati debbati wonaa gorko battuɗo hoore mum debbo walla gorko kuutortooɗo worɓe. Walla debbo battuɗo hoore mum gorko, alaa. Ne waɗi neɗɗo jibinaaɗo taw ine wondi e awraaji ɗiɗi, e ine wondi e ngoraagu, ine wondi e ndewaagu. Aha, ko oon wiyetee. Aha. Walla mo ngannduɗaa ko cawaaɗo. E pamɗuɗo jogoram en, mo ngannduɗaa alhaali muɗum ine famɗi haa ɓurti, walla cawɗi ɗiɗi muɗum ɗi koko yehi haa laaɓi, alaa ɗoon. E ɗe geɗe, ɗum ɗo wiya, ey, koko añaa, koye geɗe gañaaɗe jeyaa, e kirse muɗum en. E neɗɗo faasike, kanko woni gujjo wuro ngo. Kala ko wujja e wuro ngo, kanko wujji, walla o anndira tan ko njaram tan, njaram tan, njaram tan o anndira. Oɗo fof kadi kirse joomum ine añaa. So tawii saanga nde joomum hirsata nde manndilaani. So tawii koko manndili kam ko sellata. Eey. Kono noon on sahaa o manndilaani, so hirsi ine añaa. Eey. Ko hono noon kadi cukalel tokosel kam walla debbo, eey, ine dagi. Yo taw tan joomum ine falto, eey. Eey. Wiyaama ine añaa, kono noon ko selli ko woni añaaka. Debbo e suka togo, suka ne waawi hirsude. Eey. Eey. Kono noon kadi ine añaa kanko juulɗo o yaha omo hirsana kitaabiyanke o. Kitaabiyanke o ne hirsa pour ñaama. O wiya yo on addu o lomto ɗum, sabu omo yiɗi ñaamde heen, omo goddi ñaamde heen. O wiya yo on addu o lomto ɗum, o hirsa. Eey, ine añaa. Mbele o hirsira no sariya wiini, mbele o waawa ñaamde heen. Ɗum ɗoon ine añaa. Aha. So tawi ko hono noon kadi, ine añaa yeeyde kitaabiyanke walla luwde mo kaake ɗe ngannduɗaa omo huutoroo ɗum, o huutirtoo ɗum ko wuurtinde, ko waɗde alhaaliiji diine maɓɓe. Eɓe mbaɗa feet maɓɓe. Te aɗa anndi feet o, Annabi Iisaa yamiraani ɗum. Hono no nganndirɗen jooni nii tan ko woodi ko. Omo waɗa feet o, aan o luwaama, ka luwoowo baasuuji, baas luwata, walla siisuuji, luwaaɓe, eɓe mbaɗira siisuuji ɗi, eɓe njarira heen sanngara, eɓe mbaɗa heen geɗe maɓɓe. Ɗum ɗoon ine añaa. Aha. Eey. Walla ko waawnoo wonde fof, kala geɗe ngannduɗaa koye feetuuji maɓɓe ɗi ɓe mbaɗata. Aan o mballitɗaa ɓe heen, luwɗaa baas o ko aan o luwi ɓe. Walla siisuuji ɗi, walla aan yeeyata ɓe teewu mo ɓe ñaamata heen o, eɓe njara sanngara o, eɓe ñaama teewu o, ko aan o luwi ɓe ɗum. Ine añaa. Eey. So tawii noon ko faati e waañde, raddude. Kadi haa jooni ine waɗi sarɗiyeeji. Eey. Haa jooni ine jeyaa heen taw daddoowo o ko paltiiɗo, maanaam omo anndi ko o waɗata ko, omo jogii haqqille, hay so ko o suka, kono omo jogii haqqille, omo anndi ko woni e ko moƴƴi. Eey, taw wonaa kaangaaɗo kadi. Kaangaaɗo radde muɗum sellata. Aha. Taw kadi o raddata ko poñƴi. Poñƴi woni kulle ɗe ngannduɗaa ko ladde ngoni, heɓde ɗum weeɓaani. Arde haa njottoɗaa, njagga, lelna, kirsa hono beyi ma e baali ma ni, walla weeɓiraani noon, wayno lella en, walla koobi en, eda en, haa ko nanndi heen. Aha. Yo taw ko poñƴi. Aha. So tawii o waawaa heɓde ɗum, so wonaa e tampere, pour o jagga ɗum ko ma o ridda haa o tampa. Eey. Ko hono noon kadi omo raddira kadi e kulle ɗe ngannduɗaa ine, omo raddira kadi ko ngannduɗaa omo janngini ɗum raddo. Eey, ɗum kadi ma en kaaloy heen. Eey, ko hono noon kadi diwe diwe haa jooni ine radde, ine raddire wayno fetel en walla gaawe walla ko nanndi heen, ma en kaal ɗum kadi. Ndiwri. Aha, ndiwri kam, wiide a ma njaggaa nde kirsa, ɗum kam aɗa anndi weeɓantaama. Te en mbii ko huunde nde ngannduɗaa weeɓanaani ma nde njaggataa ɗum nde. Eyi. Sarɗi gadiiɗo o ko nayi. Ko sarɗiiji muɗum ko nayi. Sarɗi gadiiɗo o woni nde laatoto kanko daddoowo o ko juulɗo. Aha. Keefeero, hay so tawii ɗo kitaabiyanke, hay so kitaabiyanke, sellata so raddi. Kitaabiyanke en kaalino haala kirse muɗum ene sella, eɗen ñaama. Kono noon raddugol kitaabiyanke so raddi sellanta en, enen juulɓe ɓe, nde ñaameten ɗum. Aha. Aha. Ko yo taw tan dadduɗo o ko juulɗo. Aha. Sarɗi ɗimmo o wona kadi paltiiɗo. Aha. So tawi ko mandilɗo walla kaangaaɗo walla suko mo alaa hakkille, so raddi en ñaamata. E nde wonata kadi ko radda ko, ko kulle ɗe ngannduɗaa ko poñƴi. Eyi. Kanko ko mbeewa, o felli, o raddi, o felli ɗum. Wona mbeewa makko, o raddi ɗum, o felli, sellata ñaamen. Ñaame, eyi. Koye poñƴi ɗi raddete nde waawa sellude, eyi. Eyi. So tawi ko nayi en walla gelooɗi en walla ko nanndi heen fof sellata. Aha. Walla gertooɗe. Aha. Sabu ɗee ɗoo geɗe ko geɗe ɗe ngannduɗaa geɗe gondooje e yimɓe. Ɗee ɗoo sellata ñaame so wona so hirsaama. Eyi. Ko hono noon kadi nayaɓo o nde wonata ko radda, ko raddira ko gooto e geɗe ɗiɗi. Foti ko njogitaari, wayno gaawal en, walla laañal en, walla haayre tigi o waɗi e lance-pierre makko, ɓe mbiya mbokko de, eyi, walla ko nanndi heen. Eyi. Koye ɗee ɗoo geɗe o raddiri, eyi, woni gooto o. Walla o raddiri kulle, foti ko rawaandu makko, walla ko liwre makko, walla ko nanndi heen, taw omo janngini ɗum raddo haa waawi raddo ine radda. Aha. Gooto kanko e hoore makko raddata e laañal makko, walla gaawal makko, walla fetel makko. Eyi. Walla ko nanndi heen. Goɗɗo o, ko kullel makko ngel o janngini raddo haa waawi. O wiya ɗum, "Acca hus, yo rew heen." Ɗum ɗoon yaha radda. Eyi, ko ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi. Aha. So tawii noon ko geɗe ɗe ngannduɗaa ine janngina raddo, ine radda, holno sellirta? Ko kulle ɗe ngannduɗaa, kullel ngel omo janngini ngel raddo, taw so yamirii ngel e ngel ɗoofto. Aha. Wona rawaandu ndu nana e galle he, kono baaba makko jeyi ne raddira tan, kanko o yaha o nawa. Taw so yamirii rawaandu ni ɗooftotaako. Alaa, ndu ɗo so raddiri ɗum sellata. Ko ma taw so nelii ɗum ine yaha, taw anndi hankadi raddo. So wii ɗum yo raddo, ine anndi ko yamira yo raddu, taw ine doga raddoya. Aha. Aha. Ko hono noon taw kadi so tawii haɗaama, wiyaama yo darto, ine darto. Aha. E hay so tawii koye leƴƴi geɗe ɗe ngannduɗaa aada yaaraani eɗen daddira ɗum, wayno cewngu o jogii, cewngu, walla mbaroodi omo raddira. Eyi, kono o janngini ndu mbaroodi ndi haa waawi raddo, ine radda. So raddanii mo, taw so wii mbaroodi ndi accu, taw so raddi, so jaggi kullel ngel, so wii wata ñaam, accu tan, mbaroodi ndi accat. Haa jooni ine sellana mo. Eyi. Ko hono noon kadi, taw kadi ko neli ko, ko raddata ko ine wari ko raddaande nde. Taw maanaam ŋati haa geɗe ɗe ngannduɗaa so tawii taƴi, kullel ngel ine maaya. Eyi, woni ciirɗe ɗe, barirɗe ɗe cii, maanaam goddol ngol o ŋati ɗum haa taƴi walla haa ronki foofde haa ko nanndi heen. Aha, ƴiiƴam yalti. Eyi. Yo taw wayi noon. Aha. Ko neli ko, yo raddan mo ko wari raddaande nde. Ɗo so ari, omo ñaama. Aha. Eyi. Taw kadi, nde o yottoto heen nde, taw maayi gootol. Aha. So tawi noon o yettiima, o tawi maayaani, hankadi sellantaama so wonaa o hirsa ɗum. Aha. So tawi o tawi ine wuuri, eyi, taw kadi barirɗe ɗe si'aani, hankadi sellantaama so wonaa o wara ɗum. Eyi. Ko hono noon kadi nde o, sarɗi goɗɗo o woni ko raddata ko, nde o nelata ɗum nde, o anniyi ko raddude, o neli ɗum yo raddoy, o anniyi ko raddata ko, so jaggaama omo ñaama ɗum, ko pour hawo ñaama. Walla e junngo ɓiyiiko ni, walla cukalel makko ngel o neli, yo raddan mo, ngel haaldata e rawaandu ndu. Aha. Eyi. Kono noon ɗo, anniya makko kanko gooto o ine yona. Eyi. Cukalel ngel husnata, ya dogdata e dawaaɗi, kanko o waawaa dogde. Eyi. Kono noon anniya makko mo anniyi o tan ine yona. Eyi. So tawi ko raddirta ko, koko yehi raddi, taw wonaa kanko yamiri, raddani ko hoore mum. Ɗum ɗo, so ari ni o hawri jooni jooni, ine raddi ɗum jooni jooni, sellantaama, o ñaamataa ɗum. Eyi, sellata. Eyi. Eyi. So tawi o tawi noon maayaani, maanaam rawaandu o radditi ndu, ari tan o tawi ne jaggi raddaande, ko raddaande nde maayaani, hankadi o hirsi ɗum, on sahaa ine sellanamo. Aha. Eyi. So tawi noon wiyaama kadi ko goɗɗo neli yo raddu, maanaam ko cukalel makko ngel tan neli, taw o yamiraani ngel, ngel husni rawaandu ndu, taw rawaandu ndu jaggi, o ari o tawi maayi, won wiiɓe ne ñaame, won wiiɓe alaa ñaametaake. Yo taw kanko kadi anniyi ɗum, sabu cukalel ngel ngel faltaaki, kanko anniyi. O neli cukalel ngel, cukalel ngel neli rawaandu ndu. Aha, walla ko waawnoo wonde fof. Eyi. Banndiraaɓe, ne wayno ko joginoɗen hojomaaji timmi. Waɗi en kaaɗan ɗo. So Allah artiri en e ñalawma aljuma paaɗo, inchallah, haa jooni njokken ko faati e alhaali raddo. Wonnoo ko yewtere meɗen Konngol Lislaam, ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV. Eɗen njaaranno to bannge kameraaji to musidɗo meɗen Jibi Dieng, to bannge montage musidɗo meɗen Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.